Mohamed Ali, c'est comme ça que la Guinée est en retard aujourd'hui. Lorsque tu parles de Guinée, ici c'est différent. Alors que nous sommes en retard, ils ont sacrifié l'avenir de ce pays en disant nous avons des spécificités. Le monde reste le monde. Les erreurs d'ailleurs peuvent se répéter ici. Et les enjeux qui se passent dans les autres transitions, tirons les leçons pour ne pas commettre les mêmes bêtises. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Assalamu alaikum. Mi yewta do hande moƴƴa faamo monsieur Bawuri mi wumpitike ko waɗɗon kon ɗum non taw ko goo laawol ngol ndaare laawol ngol ley deppol ndaare laawol ngol ka sous préfecture Garamba ngol taƴi fes pon wondo hakkude taƴi ɓe barito wonɓe gaɗa yawtata gane monsieur Bawuri sacrifie l'avenir payon hewtali onon e CNRD. Monsieur Bawuri si tawi lawaki immode fewton e Mamadi Doumbouya hey koko falaɗo masata hey koko falaɗo moƴƴana jamala guino alors parce que o wuɗike 5 septembre o inike ni lui ni aucun membre du comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne se porterait candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Monsieur Bawuri si tawi lawaki fewte e CNRD yetoɗon ɓe ɗum si on jooɗi keɗo monsieur Bawuri CNRD gollitiri o nanguitirgol boddi monsieur Bawuri o nisanay ɗum monsieur Bawuri onon monsieur Bawuri so mayino avant que hande hewtude mais inneno min perdi 4 ɓe amen no min perdiro noon bari 3 e diallo bari jawaɗo e mais inneno diallo teli en pardon mais inneno min perdi 4 ɓe amen wawɓe waɓen noon alors que jakay ɗo gandi ko wonduɗon mum ko monsieur Bawuri entre Mamo Pita Daraba yawgol labe ndaare ɗon itti kadi labe maali yembere tawi laawi no woodi ndaare koyi tuge on face ɗon on surface ɗon yaarigol hedde dingiray to ndaare ko wonkon feƴƴude ɗon monsieur Bawuri ndaare kankan kurusa addi biskirima ndaare pardon addi biskirima ndaare goudron wallo ndaare autoroute wal wonangal ngal waɗangal ngol e fokkitingal ngol hedde kankan to pouvoir on hande ko hakkunde kankan e farana on dogude monsieur Bawuri ɗo juuɗe ɗo hoore beldi labigo ko onon imposude jama ko onon yaltuno wowli inni ka dadis wowluno ko waɗi ha jama on no wadde ɗum ɗo alors que hande ɗum wowlude ɓuuri ɗino monsieur Bawuri tana jamano habbi on tana molana ɗum habbi on par ce que onon na laggina ñaawete ɗum goy wona laggina ñaawete ɗon ɗiɗi wowludon ɗo fof monsieur Bawuri onon wowluno ɗum no monsieur Bawuri acce tuuningol hoore mon acce hersingol hoore mon ko ɓiɓɓe mon heɓoyta ko ɓantoyo ndaare Fuuta Jalon no wayri ndaare laawi ɗi sa wi hande Mamou Pita Dalaba Labe ndaare ɗo gila Labe yarugol e maali yembere ndaare kadi on surface entre tugue e koye ndaare hakkude mon ɗimo ni tawi goudron walno e muɗum ndaare monsieur Bawuri renoɗe moƴƴa miɗe marani on ɗo bombre si mi éclatani on de ono e CNRD fof yana on sikkude mi ulata hay e goto e CNRD billahi mi ulata goto e moɗo fus par ce que na onon fus on wawata fus ko hunduko hoororon e fenugol monsieur Bawuri renoɗe e moƴƴa si on jaɓi je vous respecte beaucoup monsieur Bawuri avec tout le respect que je vous dois rene e moƴƴa monsieur Bawuri kono sacrifice de leydi avenir payon kono huggude jawla soda leader conscient ɗo sikkude min ganda ɗum monsieur Bawuri depuis 1er décembre duwano ɗo démission de monsieur Bawuri en tant qu'officier on waɗali ɗum ɗi mbuɗi détournade 700 milliards de francs guinéen et 1000 milliards de francs guinéen meɗen andi fof muɗum monsieur Bawuri ɗi mbuɗi 300 millions ji ɗi ƴettuɗo yadoro e muɗum ɗo Mamou meɗen andi ɗi mbuɗi kadi naɓuɗo ni boke da Kindia monsieur Bawuri ɗin fof muɗum goto kala nangete waɗe ɗon e on respect fiino jawle ɗen hettoɗo monsieur Bawuri on ƴettila Guinée en otage ko onon chef du gouvernement ko onon fewjande CNRD konkon ko wadde fof onon e Ceerno Mamadou e Ousmane Gawal e Sellou Balde ko onon woni dirigeant de Mamadi Doumbouya ko waɗata kon e Gawal jigawal ngal mi wolanayo ɗo hunde communicant CNRD fami moƴƴa e Mamadou Yassine joma ha ko wonɓe ɓen arde contrôle a base jamin ni fof ka réseau so mi wolani on ɗo hunde wotere jooɗoɗen heɗoɗo jooɗoɗen ko yawamaneba kono wallahi si wonay ƴugol saabu moɗon ɗo si yeyta ko mi hollata on ɗum mi holla on ko hirno ɗon
Et puis, mi ala kamburenya. Parce que mi andi déjà, mi andi on déjà. Kono billahi, mi holla en ko hirno do. Mi holla CNRD ko be hirno. Be anda na combattant gol tum fiyo gonga nyi bukalel. Kono be yura ko lamu mi fala. Min mi andi on do fo kon cialli. Don wadde kala ko falno. Monsieur Bawri son respectable or mo teddin o hore mo monsieur Bawri. Dar on laawi no gollele. Mi si goddo e nila autoroute iwa e Conakry. Yawgol ha futa jalo min nemo fena to habbo dum aduna. Lagini ala courant. Lagini ala internet. Lagini ala lawi, lagini ala sharia, lagini ala media, lagini ala loi, lagini ala justice, lagini ala hay et fous, lagini kontom, ko fenande, et corruption, et accident, et incendie sans walede, oyi incendie wat don hande kadi Conakry do. Oyi villa kadi nangu don kadi ubi. Nodda 78 ben na carburant ala ko pick up pame. Alo karbe mari carburant ko be yara to go propaganda. Jama lagine watte ila jama ono sutti ko non ko wadde kuddi wundi ni yaade ni hore be CNRD ko alla wala non tungande meno alla walla e wuda do ha hewte ko yata to awa CNRD wi ko data ni ko be on yaade to on hayno to be ko be lutto e kadi der ton kadi goto e mabbe yalto ta mi turi ki alla bay an alla kawni wawde mo ronkata kam danduno ka alla no nyande ka fukutu no yola dal mi turi ka ma ittu mamadi e hore julbe mo be ben mi turi ki alla an wawdo mo ronkata yeti do men sitay men stampirama yo men fewte ma men toro ma alla ittu mamadi hore amen parce que jamala gine o nasifa be do himbe dugula be fala be acci leader be wawo ben développer leni présidentiel dale no eje alpha ko no ton Sidia Touré no ton pero do Sadio Bari no ton Aliou Bana ko prison be acci officier be ledi ni be jetti kambe suka be seda be no jodi hore ni no de kala ko fala so ngando no lire di ko ndi ko ngai barki jawle lagine wonde de yaltire to yaltira to boke o nganday no si do ngandu no jawle wonde de yaltire to o ngandeno Guru adi mi yido Mamadou colonel Mamadou Lamarane ko be watta piji bêtise fi convaincre pour faire plaire au général Mamadi Doumbouya mais ala wala ne fous mi yeti kano me de marani on pombre nyande mi éclata ni onde wo on ye jokke fota ye cifongo cifu dongo ye on tawa ko wonno no wujjuda ro suudo dongo do mi mari fodi ay mas ko dom mi mari lawo ngo rewde ngo wonno ngo jawre ki pro on tawa la njodi habbi mo kala ko wonno wadde me de suti kala ko wonno misude fo me de andi fi mudo mede andi ko non ko wadde fok modo mi habbi on mede andi ko to mi yata mi nanga on fok modo mi nan mi yahi no mi nanga hore bodini mi yara mi yahi mi holla CNRD ko no wadete mi holla ma si mede wole taw mede jalla haram mede parce que ko mi massivo mola na wallahi billah mede CNRD kambe ko dum do c'est-à-dire ko jama on yawta tande fenane de be on imposande do be respectali article sarta hay e goto 5 septembre ko be wudi be don way imposande goddo do be na sana oni ayo lekele maris ko 500 me ka hôpital gouvernement jettande 80% comme bo wota en justice fenane burudum Mamadi Doumbouya ne va pas résister. Mamadi Doumbouya ne va pas résister. Et encore, Mamadi Doumbouya ne partira du pouvoir aux contraintes et forcées. C'est là tous les démocrates de ce pays doivent se le convaincre. Ce régime a passé 3 ans à ruger et croire pouvoir terroriser le peuple en corrompant les élites. Restons mobilisés pour le grand combat qui nous attend. Billahi,